kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma acca non ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewoɓe ayawa habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon en kala saaha on gowi ɗum tigui émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiiɗe yette jabbe hoto yeyone on paami ɗum foof koye fijirde e jaleede émission Ganndal Thierno Mody ala fof noon commune Goppi kono haɗanen ko salminde e hilifaɓe diine e hilifaɓe aada toɓe goni eno min gondini min calmini min juurima min ñaguimamaɓe duwaw min calmini Touba Tiwawon Ndiassane Madina Baye Madina Gounass kono min calmini gala Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kodɗo Adama Aissa Ilimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuuro nangue e hoore min calmini ceerno Bassirou Tall e ceerno Madani en kono min calmini kala to kilifa diine wawi wonde e nder Fouta min calmini min juurima min ñaguimamaɓe duwaw kono min calmini kala to téléspectateur Ganndal Thierno Mody woni min calmini min juurima emin ñaago kadi onon wonɓe caggal leydi ɓe yewoɓe yon ɓeydo wadde partage ɓeydon wadde commentaire wonɓe ɗo e nder leydi ɓe kadi ɓeydoɗe wadde commentaire ɓeydoɗe wadde partage par ce que ni walla émission no fewi no fewi haade mo woɗɗoyde ne wonno joni heure o heewani hewɓe mbi kam mboɗo wawi salminde joni mi ustat calminade mi tota ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno hande ka garɗo tan piiɗa kulma eyyi manna ko woni probléme ma han eyyi kaaliɗo salminago ngo kam a ustata ɗum mi kam mboɗo wawi salminde ko hen jeeya wallahi hen jeeya te en calminani ni hande kala daaromo calmina ɗum eyyi wona mi salmini kala daaro Piindi TV en calmini Madina Gounass naaɓe en calmini ceerno men Sérif Matar Ba en calmini wonɓe nder leydi e caggal leydi ceerno men ceerno ɗeyibu kadi e ceerno ɗeyibu salminama no fewi no fewi wona caractére kala min ɓuuɓol so nanggui kam no fewi no fewi no fewi no fewi hay haalamo ustat non ɗon waɗa on gandi ceerno mon suusa jangol waɗa en calmini kala tan jeebo émission en belsinimama min en jiiron commentaire uji franchement min jii kadi émeji ɗi e vie uji ɗi foof vraiment on jarama min beltima hen kadi no fewi no fewi kono ɓeydeɗe wadde partage tan ha joni inchallah ceerno haade mi woɗɗoyde hande wonko jinmi udditiren seeɗa woni ɗe balɗe ayi nena men sehil men walla nenam sehilam oɗo Fatim Sambo Diop joom Funeɓe Fouta Fatim Sambo Diop joom Fouta o yaltini clip kesso goto mo ganduɗa omo yima hen Abdoulaye Walle Ndiaye Gounass a yiiɓi clip o ceerno kono nane nde gaɓɓeten wonko mbiɗaki men clip e mbimam ha jii hen plateau saɗa suusi kalta ɗum direct nena men Fatim Sambo Diop clip makko ko mbiɗa hen ceerno Mody welani ceerno Mody e kaaliɗo nen Fatim ay ceerno welani tan hay tekkere welani Fatim Sambo Diop no wayi wonde neɗɗam kala to Fatim Sambo Diop nana ceerno Mody nene sere mum kono clip o no yoodi kam qualité image o hay vidéo ji hay son Fatim Sambo Diop kaaliɗo min iɗi ɗum wadde sinap ndeysan ala meɗɗo wadde sinap vidéo Fatim Sambo Diop min mi waɗi ɗum hande Fatim Sambo Diop yaha hano waɗa clip ɓe rewɓe sofɓe ɓe ƴetti kay ɓe kay min ɓuuriɓe hande hen kalit ala ceerno wonɓe clip ɓe noon rewɓe machallah e mbaɗi poudre mabɓe e mbaɗi otesaji mabɓe normal guila mbaɗi poudre boni kalit pullo so watti wadde poudre tan natti yodde te sinno ko ar clip o waɗa ɗum sans poudre baɗo no Fatim Sambo Diop clip makko dañanta o 14 vies ɗum ko lawol fonno dañde 1 million de vies Fatim Sambo Diop par ce que ko ɓe ƴette clip ɓe ɓen goni ɓe ngala buzz ɓen goni ɓe ngala buzz ɗon no clip o ala buzz sa haali am mbiye ceeɗo kalin min ko mbasmi ko temps mbasmi temps fof wona e Fatim Sambo Diop kam ko est ce que ko maire Fatim salima noddude wona kanko mbaɗandi ko holon ɓii ko debbo ɓii Fatim dem min kam mi anda on ko mbatmomi
aɗa neɗɗo no wona ennemi ma te anda min mi anda fof ko mbatmomi ɓii ko non ɓii ko noddo mbaɗo contacté yimɓe o ɓii ko noddi yimɓe noddo sukaɓe ko bis baw an inni inde makko kono clip o ne waɗi qualité kam image o kalid caméra ji normal waɗira fi kalid min de cikkannom ko téléphone mom filmira min kam cikkannom ko téléphone filmira aɗa andi Fatim Samba Diop kalid ñande wonde somo waɗa clip yo ƴeew ɓe noddat yonta yo noddat baɗo no Thierno Mody normalement kalid vraiment min mbaɗa wawni Fatim Samba Diop clip vraiment mbaɗa ñandoɗa ha jooɗa gona acteur principal clip o mbaɗa wawnimo ɗum vraiment ko neɗɗam ko sehilam vraiment hande kam haali go way Thierno Mody ala jot neɗɗo kay hadema wiide ala jot nodduma ha para est ce que wona ɓiyo ko wimo mi noddi ceerno moɗo wi ala ko kañum way hande so waɗi ni déclaration Fatim Samba Diop ñande wonde ma yekkiti téléphone makko noddaga baɗo no Ablaye Walle no yime on kilim mbaɗa foti hen yaltude kaali madino gunas naɓe no jiime min on kilim wata hen yaltude ɗum ko lawol par ce que an woni ambassadeur o min woni ambassadeur madino gunas maire Fatima a yani noon a yani ñande wonde somo waɗa clip yo noddat kam joni wallu mo mbaɗnama partage clip o kam non noon a won noon seeɗata min gam saɗa itta Thierno Mody mom addu paɗɗuɗo Thierno Mody addu paɗɗuɗon way gadda ɓe ganda koɓe nahaɓe puudar tan ha ɓe nanu mbi tal awre fama diallo en fama en e penda hamdou en penda hamdou en goppa Thierno Mody vraiment non ɓe janimo vraiment laana sinon koye salop min jolanno clip o koye laaɗo waɗa te sinno ko an normalement clip Ablaye Walle koye batoje mawde fonno koye batoje mawde fonno waɗe wadde réalisateur o wawa zéro min soɓe noddino kam wonta zéro way zéro tawɗo ɓe noddanimo tan zéro ɗo ɓe noddani kam zéro te o wi ko 1 million vie o yiiɗe clip e 1 million vie 1 million vie eyyi yo yimɓe fof jaaha daaroya hayso wona haydara wonto darani leñol pulaar nanɗo faami belle voix neɗɗo ala dande ke machallah bawɗo ko waɗat ko probléme entourage o jogui probléme Fatim Samba Diop fof entourage makko te entourage makko wona hay goto sona ɓinguel ngel probléme ɓinguel debel o jogui on tan a faami na on ɗon hande no wawno kam noddude vraiment no jogui numéro aji am 5 mbaɗa clip o rewɓe takkuma mbaɗa grand boubou ma ko usanat haydara vraiment te min mbaɗa wawan ɗum Fatim Samba Diop ko neɗɗam ko sehila non hande kam haali goon mama Fatima yani mbaɗani o jaabi way mbiye Thierno Mody ala jot yoɓe goppu Thierno Mody ala jot an ɓuuri jogade jot min hay barada payɗo e jeygol min ɓuuri hewde jot non noona on noon tan seeɗa komin jinno jubbude e clip mama Fatima Samba Diop on ɗon jaltoɗe ɗe balɗe kono ceerno jalten e clip mama Fatima o galen eko fate ko keewi ɗeɗo balɗe to Mbacké woni manifestation mo ganduɗa waɗi toon mo ganduɗa waɗaka autorisé ɓe ganduɗa kamɓe goni Yewwi Askan Wi walla Ousmane Sonko en kamɓe manno déposé pour tindinde préfet eɓe jiiɗi wadde meeting mabɓe préfet wi ɓe ponno addude ko 3 signature mais ko 2 signature ɓe gaddi ha préfet salaniɓe ɗum à la fin waɗi marche ha waɗi haare haɓe kuɓɓi toon ko wayno station total ɓe bunni toon Sonatel ha ko meeɗa wadde yimɓe mbaɗi manifestation yi ha naati ha nder Touba wuuro teddugol ngo holko mbiyata hen ceerno dañde ko muusi kam kalim ay Sénégal joni enen manam yimɓe nen daña ko muusiɓe ko meeɗa yiyeede e Sénégal watti yiyeede eyyi vraiment ay min kalim makki ko neɗɗam ko sehilam te aɗa horsini ɗum te mbaɗa horsini ɗum way ay wonko gandanɗa kalit min cikkumi jarani coowo mbaɗo no kalit mbaɗa andi kalit yimɓe no jiiɗi ɗum omo heewi délégation wonko gandanɗa mi haɗatamo ɗum surtout bone signature non hande no haaldiri Allah quoi signature gotel mi woppete mbaɗa hayso tawi sah ko mbaɗɗa déposé ko rewan lawol mi wiyete yawno ɓeydanam signature goto haade hirde mi tottinma gara mi tottinma lettre ma mbaɗa meeting ma sa pari kota mbason bonnude haydara comme ñande hen Ousmane Sonko waɗi ɗum Kër Massar yimɓe gari noti mum waɗe jaam o hoti e jaam ala mor ala blessé ala bonnude ala haydara yoɓe mbaɗir noon Mbacké ay kalidou ay jiilotoɗo buzz hot jaab ɗum rokkude buzz manda nani ko manda nanani ay jiɗɗo histoire hot rokku ɗum histoire manam rokkunore mo autorisation o hayso rewan lawol ɓurno boom hadde mo ɗum ɓurno hadde mo ɗum parce que ni déjà rokkimo boom ko ɓurno ko fonno dañde ko yinno ko ɗum o yinno kanko kala to yeehi ko ɗum ɗo no yiɗat ɗum ɗon wona fandare makko est ce que wona kanko teyni manquini signature goto pour affaire o waɗa buzz pour affaire o waɗa buzz ndamin
e ñane manifestation ngandum ko pornode yaade Mbacké manam so tottonoma ɗum ɗo autorisation on wawno waɗde manifestation makko tawa heɓetinani o yaha Mbacké haw artata hewɓetinani min ñane manifestation tinmi ko janoɗo Mbacké ay kalli ɗum wona lawol yoɓe ƴew ko wayni Wuro Seigne Touba ndeysan Touba c'est dit jamais vu manifestation meeɗa nadde toon meeɗa nadde toon kalli yimɓe jaaha ha gono ha naata e nder Touba no mbaɗa manifesté bonna station ji bonna sona télé nangam sangam ɗum jarani kalis kewɗo bona hen kalis kewɗo bona hen te ñanden ko huɓa toon e raccordement naji mi andani hi te raccordement joni kalis goto 80 000 jarat ñinaji 16 goto raccordement 80 000 jarat te ñanden ko huɓa toon ko ɓuuri 100 raccordement ala ɓuuri ujunere raccordement ke oɗon bonna bidde Sénégal tan e maire oui kalis ka jarani kalis raccordement goto tan ɓuuri salaire ma ɓuuri raccordement la ida kalis hoto huɓɓino won kam fi way goto 80 000 jara raccordement ya bien informé non goto raccordement 80 000 jarata Thierno Mody vraiment eɓe mana ponnomo tan woppude o waɗa manifestation non ɗum kam on banggue kam mi yaadani hen e état yoɓe aynene wonde kala ko addat haare leydi yoɓe ndeno ɗum surtout wona Dakar ko Mbacké no wondi capital o no wondi capital o yo mbaɗum évité quoi ɓuuri budget Sénégal bonneteɗe rien joni jafoɗa Thierno ko mbiyata Walfadjri bannoɗo ɗum en direct wattinde signal mum sénéra uddi ɗum ɓe mbi koɓe haalɓe ko ganduɗa ɓe pota ɗum haalde walla koɓe ubbitoɓe ko ganduɗa ko fitina ko mbiyata hen par ce que ɓe uddama une semaine signal Walfadjri Walfadjri kam ko télé opposant ala Thierno Walfadjri wona télé état ko télé opposant comme an tan suusi ɗum haalde sa ƴeewi gila Ablaye Wade jooɗiɗo eɓe jeyano e haɓatnoɓe Ablaye Wade gila e Abdou Diouf kay ɓe puɗɗi ɓe meeɗa yarde e laamuda kamɓe ɓe jatta e laamu Walfadjri so laamu rewi droite kamɓe ɓe rewi gauche min kay hunde metti aɗanni kaali ko to gandirta ay télé opposant no weeli heɓtinde aɗan ko tawi mimi no weeli heɓtinde nakkaali a wawi wiide Macky Sall ko jooɗi ɗo ko duuɓi sappo wona waɗi duuɓi sappo duuɓi sappo Macky waɗani ɗo moƴƴere hay goto manam dal a wawi wiide manam duuɓi sappo de président ɗi laamiɗi hay sinno ko laawol gotol waɗani moƴƴere ɗum wawa wonde c'est impossible ko tawi ɓe kollirta ɗum ɓe mbaɗa équitera saaha so président waɗi ko moƴƴi yoɓe kollir so président fewni hunde yoɓe kollir so waɗi ko bonande kadi walla so juumi yoɓe kollir way onon dal bonan tan kollir toon on kollirta ko moƴƴi ko nanguiranmami a haali goo min opposant nanguiranma wala par ce que ko jikko opposant ko jikko opposant opposant ji kamɓe wonɓe hande fowdodirɓe eɓe Macky ɓe fof eɓe gandi Macky liggi way ɓe kalata wonko waɗi hay so tawi wonko heddi hay so sa ƴeewi kaali hande kala toɓe kaali fof haala 94 milliards haalete e pétrole nda eɓe gandi on banggue no jogui fayi way banggueji goɗɗi sa yi ɓe kalta hen eɓe gandi ala fayi sa ƴeewi Dakar no wayi walla Sénégal no heewi sañceji hande Sénégal fof wonti gasde ɗo e duuɓi kam so foof paari Sénégal wayani Dubaï vraiment ɗum kadi ko gonga wayani Dubaï ɗum tawi ɗo yattani Walfadjri kaali ɗo woppa ha o berte para o berte kaali mata anda terre men o min mi ummiɓe ha Mourtani gari ɗo pour jolde terre o tan waɗa sinap waɗa Mourtani ala taw terre Mourtani nden kay tiktokeur mabɓe o no wiyete fayol ala wona fayol goɗɗo gonguel nguel guise guise on tifa on wona terre addimo Sénégal pour jolde terre o tan no waɗa tiktok ɗum tan addimo ɗo de tawde tifa guise ari pour terre anduma fayol kadi ar pour tiktok fayol arat goɗɗo e goɗɗo kadi arat min noon cikano Mourtani jogui terre Mourtani yallimoye kilibaji advice ƴewa ɗi waɗi Mourtani kewa non kilibaji makko ɗi ko Mourtani o tournir advice kilibaji advice ɗi Mourtani tourni ɗum ɗi noon télé noɗi Mourtani la ilaha illallah Mourtani naɓe hoto ɓe tikkanam noon koɓe sehilaɓo anani koɓe dendirama ma quoi koɓe dendirama hande kay Mourtani Gambi ɓe hendino kay yimɓe suusiɓe
ben dido kam non non na ceerno Mody Aidara tarum nelaɗo wonno seeɗa tan e actualité mo ganduɗa eɗen juddo ñidno hen jubbude par ce que wuro ngon ndeysan ne heewi stress ɗum tawi foof koye fijirde e jaleɗe tan mi haali ɗum nane e nde émission fuɗɗoto nde wata saha min tooña Mauritanie wata saha min tooño wata saha min tooño kono yimɓeɓe alhamdulillahi rabbil alamin ɓe paami concept émission o ko yahata kono ceerno jalten actualité on ɗon kaalen ko faate banggue gurnam quoi qu'on puisse dire ceerno wuro ngo ni muusi sen jabi e sen jaɓani wuro ngo ni muusi te kadi wonko ƴewtidimi e Sénégal ha tenke enen leñol men ngol ceerno ballodiral ala ballodiral ko faate banggal manam bandiraɓe ma ballodiral ko faate banggal cehilagal ballodiral ko faate banggal julɗo e julɗo joni dal hooram jogiiɓe nan ɓeeɗo dañƴe ɓe ngalaɓe nan ɓeeɗo wasde jogiiɓe manam jogiiɗo e jogiiɗo kañumen dokkodirata ɓiɓɓe mumen kañumen ballodirta kañumen ñamlodirta an manam ko Sénégal uji ɗiɗi dal woni ɗo Sénégal ganda o ɓe ko jogiiɓe ɓe ko wasɓe te ballodiral ala ko mbiyata hen ceerno eyyi Khalid ay leydi kam so yi ha yurmede natti wadde yimɓe nene ahru zaman tenen kam koye tina ɗum e mbasa ɗum tin koye battande aduna gonɗen aduna kam joni dargue kam biento natti woɗɗude ndar ɗum ɗo foof koye exemple uji dargue jeeya koye maale mum wiyama dargue tono ɓallo yurmede nattat ayiyat hande joom jawdi boom huto kaaliɗo taw kaaliɗo wiyan ɗum waɗani ɗum te anda kadi ko waɗi ɗum anda ko waɗi ɗum anani jakir joguiɗo jawdi taw ɓerde mum welani negani yekkide 1 franc rokka ɗum neɗɗo kaaliɗo aɗa andi 1 milliard 1 milliard mi nana tan ceerno 1 milliard sa fayi ɗum e balance aɗa peesa ɗum sa fayi 1 milliard biyeji aɗa fawa ɗum e balance aɗa peesa ɗum ko 200 kilos illah 200 biye kalis anani ñande fof saɗa waɗa dépasse ujunaji nogas duuɓi temedere gasata ɗum woni 1 milliard mataw a anda 1 milliard ɗum koye wadde neɗɗo goto wawa ɗum gaynude wawa neɗɗo goto ñande fof pina kuɓa ujunaji sappo gasata do e duuɓi temedere gasata a faami joni noon ɗum jeyata neɗɗo goto jogo ɗum walla jogo hen hakke 5 hakke 6 fawa ɗum e banque negani rokkirta hay busap surtout ko wiyete wallude neɗɗo ko balla ɗum o firto hunde ittude hen ujunaji sappo rokkuma yiɗma wattude kunta kinte an wonta kunta kinte makko wallahi haali gom anani te kaali ɗum ɗon wona ballal saɗa walla neɗɗo wallu ɗum e ko tiiɗi kaaliɗo hande an a ƴettat 1 milliard mofta walla ƴetta 500 millions mbaɗa e banque gandana ɗiɗo ala hen taw haaju horeru ma wonɗa no lebto walla mbaɗamo neldamo 25 000 so dañi 25 000 bomi yo yetto Allah te hande so mayino kalneɗa ngaari o an sooda ɗum te aɗa jogui kadi kureji ma ɓaɗiɓe frère uji ma yummiraɓe ma tantaji ma mana wonɓe caggal leydi joguiɓe wawɓe ma wallude ballani gummoɗa Fouta arde ɗo safrade ɓe calmintama hay darde ɓe daratama te pourtant sa mayino hande ambulance nawtowomo Fouta o kamɓe ƴetta ɗum jona waɗi aɗa haali ɗo ko waɗi fayida eyyi gummoɗa Fouta gara ɗo aɗa ƴeewa kureji ma goto pour o walluma hay to jippiɗa a heɓata ɗum arta salmindema sa antiri o arta sa maayi kanko ƴettat ambulance o ruttinma waɗanma jenese ɗum ko ballal jaam anani saɗa wallu ɗum no wuuri kala saaha a yiyat ñawɗo ummo Fouta ara ɗo tampa te pourtant no jogui hewɓe wawɓe ɗum wallude ya hôpital uji mawɗi jiya adduɓe malade uji koye couloir uji mbaalat taw ɓe ngala jaatigueɓe ɗo taw ngala jaatigueji wallahi ndeysan an wiye lendi noɗe yurmede lendi ala yurmede kaali yurmede ala ɗo surtout kadi enen leñol men ngol hande ɓe softi rokkude kaaliɗo ko woni kaali jooɗo no mantaɓe o no wiye kaari neni gonɗo e sow biso quoi gonɗo e sow biso on ɓe ɓuuri wawde rokkude kaali par ce que on hollirtaɓe walla jaaha haware aɗa yiime nanna jungo e poste jaltina 1 million aɗa rokkira ha gasa taw won bande kippuɗo barmi hirtaki aɗa rokka ɓurɗoma kaalis ceerno aɗa haala ko waɗi sensible ha wiye leyndinoɗe yurmede ala yurmede ha leydi ala yurmede kaaliɗo walla kawma wona Fouta jogo nayyi ha heewa an
debbo ma rafe kadi non ceerno kalanmami koko no waɗi fayida ay a wondate kawma mbimami jogo ko timmi temedɗiɗi jawdi an jibina donka dañde jawdi mo inirta o rokkatama boom jawdi te hande so gawlo arino walla goɗɗo arino yima ɗum o hirsano ɗum ceerno haali gonga de walla manam ummoɗa debbo an jogoɗa nayyi ma an e baali ma ha heew joom suudu ma rafe walla ɓinguel ma rafe itta ɗum fouta gadda ɗum ɗo aɗa ƴeewa ɗo balluɗam pour cafra ɓima walla cafra joom suudu ma taw an aɗa woppi wuuro to nayyi ha ko wawi ɗum safrude ko wawi ɗum safrude a yeyata ɗum eyyi ceerno kadi ɗon est ce que fotani ƴewte jawdi jaam kaali nagge jaam nayyi jaam kaali min dal naggam plaisir ɓurɗo welde nagge woni mi ɓiri mi ɓira mi yara kosam ɗam te mi wurata hen kaali mi safrata hen ɗum ɗo mi fallata mi safrata hen famille am ɓesgam oui vraiment an kaali mi yiyata neɗɗo tampude mi yeeya gayɗiɗi mi ƴetta mi walla mo eyyi a haali gonga hay so wona famille ma neɗɗo tampuɗo tan jaaha ƴetta gueye ma jeeya balla ɗum way jeeya baɗo no kaali kanko dal vision makko foof yo aduna fof andu ko jarga ye kaali joni ko jarga joni après mo jogui cabbi tati mo jogui cabbi nayyi ya jogo cabbi capan tati sa wurani hen c'est rien après wallahi ceerno haali ko joni so wiyama kaaliru ko jarga joni après ko woni hen oui vraiment a wawa manam ko gonɗa ko jarga fof sa yalti ma wirto nagge ma jeeya haali gonga de sa yalti ma wirto mbaalu ma jeeya kaaliru won ganda wawa ɗum gaynude e aduna te yo ballal wat yo yimɓe ballodir yurmede heewa kaaliru ay min kala mbo wallani kam to guurmi sa maayi sa walli kam yardaki mi yafaki en ñawodira ɗum kay ceerno wallahi haali ɗum noon ɓuuri kam musse kaaliru a yiyat ñawɗo a wallata ɗum ma e ƴettana ɗum ambulance kam jiiɗo ɗum walla conna ɗum nagge conna ɗum nagge te gila o rafa ɓii ko nennodduma aɗa kuppa ɗum a ƴettan ɗum wallahi ko gonga ceerno wallahi aradamal galle ma aɗa suuɗo ɗum mbindan ma yalta wiya walaɗo taw Allah nande aɗane sunɗu leeli yumma ko maaye walla bamma ko maaye ƴettana ɗum ambulance ɗum noon ko ballan après ngara jene ngara auto ma kaɓa costume ma son fiima biri a wonta kaali yo Allah ɓeydu sutura tout feere hoore kaali yo Allah ɓeydu sutura yo Allah ɓeydu sutura ceerno men ceerno Mody Aidara ta ɗum nelaɗo mbaɗa andi won to ganduɗa sa naati tan waɗat sensible ɗum tahi ndeysan omo finna seeɗa mais ko noona par ce que wuuro ngo e hewro mum walla Sénégal hoore mum yimmino poti wallodirde par ce que ko ballodiral tan nafata men par ce que yimɓe potani ɓe koɓe joguiɓe ko heewi ɓe ngala haydara joni ɓe ngala ɓe noon joguiɓe yo balluɓe wonno seeɗa tan actualité kono ceerno ha joni mi yaltata actualité par ce que caatu waalo wi kam déjà taw heddi en ko 3 minutes mboɗa andi caatu watti ñamde e minute aji men ɗi manda o hirtoto ɗum manda haccototo ɗum caatu waalo nan ɗon omon para noon programme mawɗo la holnden boom caat le 24 février eyi le 24 février toto jidde caaro e kaw caatu waalo kongo parata on ɗon programme inchallahu rabbi gueejowayi ɗon to gueejowayi le 24 février inchallah ceerno sen mbi février mbiyen 14 février sen mbi 14 février mbiyen Saint Valentin wono ñalawma mo ganduɗa koko mawnodira pour yiɗodirɓe manam amour da jaafoɗa e konngol ngol jamono ma ceerno 14 février so meeɗino yonde onon holno mbanoɗon e minen 14 février amen par ce que minen min gandi tan ɓornade comci boɗeji kaaliɗo ay onon yidde kam joni nattu dañde valeur ndeysan minen da min natti yidde ala joni yidde ala kaaliɗo joni yidde ala aɗani ko tawi mbimi yidde ala sa wi ñalawma goto mbatta feete yidde ma no manque hitande ko ñalawma goto te ñalawma o boom an ɓorta hen ko tiset e tiset boɗeje e tuuba ɓalejo e mbaɗa hen cœur kalit minen ñalawma so yontino min darab kettanno darab boɗejo darab berteteɗo kettani mi ñotaten ko timmi kalit a wattu wugade sukaɓaɓe fof mi ñotnaɓe joom suuɗa mi ñotno ɗum yimɓe ganda ɓene mbaɗa ɗum ɓuuri tan ko ɗum woni yidde ñalawma mi waɗa ɗum consommé ha yimɓe fof ganda mi waɗi consommé ñalawma kalit wode mbiya wonɓe France ɓe Amérique ɓe yoɓe kettu darapuji boɗeji yoɓe kettu darapuji boɗeji kalit noir rouge noir darab rouge noir mbaɗa valorisé ñalawma o wallahi wona caggal yimɓe ɗiɗo yiɗodirɓe ko ñalawma goto dañ ɗon pour wadde ɗum feete wi ha innira inde wiye 14 février mbaɗe ɗum ɗon ɗo mais e ngol ceerno ko hawre jangol musgol ko mbiyata e jangol ngol kawrugol e Saint Valentin ngol ma welde min kam kalir min kam saaha mi lelto suudam ha ɓooya hakkillam waɗa yare sari bateruji
ndax min kam gandul minen jogiiɓe rewɓe bob jangol no halka men wiyani célibataire non kono ceerno onon manam enen ni semori quoi parce que enen eɗen kuɓɓani cuuray surtout ana jogui joom suudu ma mais ceerno min question tan mo jiɗmami namnade comme jangol ngol est ce que hande joom suudu ma no huɓɓanma cuuray haɓa gali en manam waranma nguɗon kon jaafoɗo jaafoɗo quoi ka ceerno mais yimɓeɓe arani manam gurdam nelaɗo Allah ala no suuɗade hayno wondirtuno joom suudu ma ko haalete mais est ce que an hande joom suudu ma ne waɗanma cuuray haɓa gali en pour en tant que ceerno modi par ce que yimɓe heeɓe cikkat ka boori en ha hande kaali en boori en nanguirɗa kam a yettima noon sinno ko laano wonno walla terre wiya a yettima e gar kaalidu joni dal ko joom suudam foti ɓorna ɗum heddorma e plateau billahi ceerno ko question tan ala ɗum wona question kalid min ko woni fof addi ɗum ɗo kalid min muñi ya way joni noon y a dépassé le bord carrément muñi ya non non ɗum won ay kalid ay émission seɗen mbawi ɗum wadde saabi Allah mbaɗiren ɗum saabi Allah so yaware yettima joni yo go fof andu no way wona e yarno mi yafomi monta haalde gali joom suudu ma ñane wonde ma joɗɗo kala goɗɗum kona ɗum ɗo ɗum wonno émission mona Ganndal ceerno mum e hokkumi uddi kala ay gosi so waɗi guite boom no herti yerde e yaama komi ɗum ɗo say ha mbiɗa an kay hoto wiyat joni ceerno mum wiyat boye muɗi ɗum wonno émission mona Ganndal ceerno modi aydara taw hay gali joom suudam hay plateau kalit ceerno komi udde émission gatan taw kalit min ko mi hala taw ay kalit cat kanko wonno e caméra sa yiɗi guiƴiɗa a yaha jiiloyɗa ɗum min kalmi mi wona guiƴe en calmini halif général kullu monteur alaji Ali Fall mi wona guiƴe ɗum wonno émission waɗam respecté ceerno Sérifi taw min a fot kam wadde respecté kalit ceerno Sérif Mouhtar haala so mbayri kam ɗo yiɗno gande min mi waɗa démissionné ha ɗe balɗe inchallah démissionné goɗɗum e goɗɗum ma tawam ɗo merci beaucoup Thiatou Walo gueɗale tawi kam ɗo accident tawi kam ɗo hande ko gali joom suudam adda ɗo ɓawo janggo goɗɗum addete ɗo hade nden tawde mi ɗo noon falillahi hamdu min mbaɗani no mbaɗa merci beaucoup on wona jarama abou diom nene bureau makko abou diom jippima yoɓe ƴewno kon joguimi e carnet KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma